weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni tondulmaji e nder galle ceerno Moussa Bala Thiam ko on waktu yoni ha to dumga Wuro Alpha e nder galle ceerno Mouhamadoula Amin Ly eko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal étudiant biyetenoɗo Abdoulaye Ba piyanoɗo ha wasen fittandu muɗum autopsie o holliti wonde ko piyaɗo lepte musɗe taw kadi ganduɗa fiya koye birɗe kame ɓooƴe ha tenti noon ƴiƴam pendiɗam e nder ɓernde makko ɗum jeeyi sababu yaltudemo aduna to leydi Mauritanie jonde jeego ɓiire gasi hanki ha laaɓi nden jonde ken tolno e 40 leydi ne tawtora ko fate jaam diine kame kisal Imam Mahmoud Dicko dawriyanke diiniyanke mo leydi Mali erima beldal e nder leydi Mali taw ko gonga ya gonga to leydi Mali wonande gouvernement leydi hoyfini dongal hoore jagoɗo leydi o saaha jagoɗe nayya tawtori hoorejo leydi ndi beele kadi golle ɓuura wawde himmiranede e nder leydi ndi kala to Guinée Bissau dawriyanke moɓe mbiyata wonande Domingo Simon esa on noon darima hande o e yeeso tribunal militaire toon to Bissau Guinéen kabruji men manamin ha to Niger may jaton to Burkina Faso RDC Congo ha to joolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena gorelte ko aadiyanke mo aadodiri e jayde mum Weltare TV gorelte ko aadiyanke mo aadodiri e ɓen safrotoɓe e mum kalɗo goni windere nde kala gorelte ko haako moƴƴo safro ko yogay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli kala gorelte ko haako moƴƴo faddoto ko yogay ñabbuji garoji e nder ɓalli kala ko wayno AVC cardiaque mo ƴiƴam dogata e ɓandu mum tension diabète ɓandu jaaɗoru mo nangata taare neɗɗo toƴƴiɗo yahata juma ni jama ni jokkoyde enɗam kala muɗuma gorelte hewɓe safrotoɓe mum kolliti alhamdulillah gila jokkodire gorelte o saaha yogay rafiji ustima e nder ɓalli men kala gorelte sa heeɓi hebde hen kollaɓe jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelte.com ma yi toon kala ko safrata kala gorelte ko haako moƴƴo iwraka koto Corée du Nord a yitat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yito cellal ɓandu maɗa so tawi noon ko tonggode gorelte jiɗɗa jokkodirde mum gonɗa koto juude guuriki jokkodirta koye Gueddesi 77 267 16 66 so tawi noon gonɗa koto Semme jokkodirta koye Amadou Samba Diong mbatta ko 77 092 84 72 so tawi noon gonɗa koto leydi Côte d'Ivoire jokkodirta koye Hamidou Ba mbatta ko 00 225 01 53 11 51 54 so tawi noon koto leydi Mali gonɗa jokkodirta koye Bayel Djibril Diallo mbatta ko 00 223 72 06 64 25 so tawi noon gonɗa koto Mbour leydi Sénégal jokkodirta koye Saydou Ndaw mbatta ko 77 388 21 88 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngaydo mbatta ko 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men dañen hen jamma salade aadi ɓuuri fettude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuudo jinneji wi ko fettata aadi mo aadodiri e jande Weltare ɓiɓɓe fulɓe an diine maɗa Weltare TV ceerno Amadou Tidiane Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina gando binde laaɓaɗo leɗɗe jaadinde ɓalawala danwal kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirol omo safra wonduɓe kista fibrom dogam sidde rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe sattoraɓe dewle kala ceerno Amadou Tidiane Diallo no yawrani ɓen wonduɓe koyɗe musoje keeceje musoje ɓalli ɓuutoji ɓalli ƴakkuji e ɓalli ɓuutoji kala
ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawrani ɓeen ustaraɓe gorago yawɓe yitede koye men ustara jippiɓe leecce kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawrani on golduɗo e prostate hay sino prostate ma ko ɓunno ala ko heddi so wonano opération jokkodiri joni joni mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo dendagal rafi mbawɗa wondude so ɗon maltana ko balɗe tati mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wurjinneji e nder wittoji makko mo yiiti leɗɗe ko fate estomac son jokkude nder balɗe tati mbatta ñamde mbatta yabde kala ko kaajeɗa ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wurjinneji yawno ɓen ɗaɓɓoɓe kayitaji ƴewɓe visa ji ƴewɓe embauche kala ceerno Amadou Tidiane Diallo andini dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha mo tawe to leydi France sa yiiɗi jokkodirde e makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawe to Nouakchott ne tawe ɗon miñi ko ne wiye ceerno Abdoulaye sa yiiɗi jokkodirde mum mbatta ko 46 94 21 91 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wurjinneji base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon miñi ko mbatta ko 77 714 94 15 gorko mo melga wurjinneji base makko ne tawe to Rosso Mauritanie ha to Dagana kala enen tawi ɗon ɓi nene makko ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo ko laaɓɗo reedu kommalaɗo woni ko newiɗo sanne mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle moon musidɓe tedduɓe mawde sappo e tati colte hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeegom yonti kumpital men ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal weltare TV ko musidɗo moon Saydou Abouba jahaten ko toon to ndendori taw yen toon oɗo henna musidɗo guiɗo sehil biyeteɗo Djiby Sall mo ganduɗa ko suka tokoso jogui ko otoji garɗuɗe no fewi wonande an jiɗɗo luwde oto taw kadi ganduɗa gonɗa koye nder reedu Fouta kala hen ɗo nodduɗamo ma o yettoma ko ɓuuri yawde yaccade taw kadi otoji celluɗi laaɓɗi ceniɗi laaɓɗi urɗi ɗum noon kala hen ɗo jiɗɗa yaade e nder Fouta e ko nandi hen kala omo wawi nawdema taw kadi ko ya gara civliso no fewi taw kadi ko suka mo ganduɗa timmiranɗo tene kadi ko dentiɗo dogorowo jaam tene kadi kewɗo needi ɗoftiɗo ko waɗata ko no jidirɗa kala ko hono noon o waɗirantuma sa yiiɗi jokkodirde noon Djiby Sall toon to ndendori mbaɗata ko 77 977 89 03 musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe yewtere moon buuɗal yurmede taw koye tarihaji annabaɓe so lewru korka ari so jomiraɗo haaji oɗon mbawi ɓattade no fewi cukki toon noppi moɗon ɓoyata musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr kame ceerno Khalid Abdoullahi Sy ma garan moɗon ko fate tarihaji moon annabaɓe ɗi gowɗon heɗade kala tan hitande so tawi lewru korka darima garaten koye kabruji men ɗemgala pulara gartaten koye ɗi fitinaji bannoɗi toon to ikkade woni université Cheikh Anta Diop ya gara musto no fewi ñande altino nde jaw kadi ko ya gara mo ganduɗa jeeyi sababu ha étudiant goto biyetenoɗo Abdoulaye Ba mo duuɓi nogas taw kadi koye hittandi mum ɗimmire yaari kadi koto banggue safara ɓalli ko on wasi hen fittandu muɗum caggal mum noon waɗi hen haala muska no fewi taw koye pooɗi Ndouré hakkude police gendarmerie kamɓe ɓen étudiant ji wonnoɓe toon to ikkada duɗal université Cheikh Anta Diop ɗum ko caggal nde ɓe gulliti bursiji mabɓe kala oɗo sa ala ko gasi haydara mbatindi jippade booli aɓe kocci beñuwaruji mabɓe aɓe jeelo joguiɗen hattani kala nde wallittaɓe jeeyi sababu ngal perɓodiral musgal no fewi ha ganduɗa yiyama wonande ɓen gendarme aɓe kay ne jogui ɓooli tigui ne piya ɓen sukaɓe o Abdoulaye Ba noon ko hen wasi fittande makko caggal mum noon gouvernement o yaltino gam wadde discours aji mum ɓe kollitino oɗo sa ɓe jiino kay joguiɓe cocktail molotov e ko nandi hen kala kowona ɗum ko noon caggal autopsie o nde yalti hanki nde holliri kay kanko on Abdoulaye Ba o tawa koye suudu makko o fiya toon piile musde no fewi guila e birɗe ɗe ƴeeɗe kala ha tenti noon ɓooƴe ɗe ko mbiyata rien uji ɗi kono kadi ƴiƴam lallade e nder ɓernde makko fendade toon ko ɗum jeeyi sababu noon wasdemo fittanu makko ko wona ɗum ko noon koreji makko hanki o kuccodiri e jaydiyankoɓe kolliti ɓe jaaɓi Allah kono kadi oɗo sa aɓe jiiɗi hen nde saria kame leela wala waɗete ko fati e banggue mayde makko ko wona ɗum ko noon yaadiɓe APR
bindi ɓatake fade jagorɗo gueɗe nder leydi kame jatingol laamu woni Mohamed Bamba Cissé nda citta golle mum ko ɓuri yawde yaccade gam teskede kay o wino wonande police ni gendarmerie hay goto nanani fetel nder université to kono ɓe nanni ko ɓuuri fetel so jogade kay caddi ene piya yimɓeɓe holliti noon ɗum ɗo hen wona wawde jogade nden kay kisala leydi ndi Sénégal keddoto ɗen koye nder leydi ndi Sénégal ha toon to UCAD université Cheikh Anta Diop étudiaji kewɗi noon kaɓɓi bagasuji men gam yaltude on nokku gam teskede ko dingiral wolde natti wonde dingiral bikuji kame ɗereji ɗabbude gandal wonti kay ko dingiral ngal ganduɗa ko garnatuji kame cabbi e piile e kaaƴe kala ko ha ɗum konon kudde hanki o ɓe puusi ko fate amical de étudiant woni pelle taw ko cehilaɗe dentuɗi toon to université kewɗi hen pusama no feewi oɗo saa noon teskama kam jaam arti hay so tawi woni oɗo saa fitinaji ene keddi e ɓerɗe ko fati toon to université mo Cheikh Anta Diop gartaten ko fati banggue laylayti titaɗi e ndiɗo leydi oɗo dumunna kala ɗum noon guila tan nangga sappo e ɗiɗo neɗɗo taw kadi ko toon to Kermassar taw ko yowitiɓe ko fati banggue laylaytola debati gorkati en ɗum noon ne jokki ha hande e nder leydi ndi Sénégal joyo kay woɗɓe e nder téléphone mbawi tigui yitede hen rewiɗa woni hen ko toon to Mbacké e Touba ene jogui hen kadi wonɓe caggal leydi ndi Sénégal oɗo saa noon wonande kay cimtol jogorgol yaltoyde inde tawade hen nde ma wonoy 160 e ko fawi neɗɗo taw koyeɗin sifaji kala kono ɗum konon ha hande kay ne lokki en jokki losko muɗum taw kadi koye ngol laylaytola debate gorkati en ɗum ko caggal biteɗo Pierre Robert ɓiɗɗo France najo nde janki kay oɗo saaha kañum tigui ummini nden wolde gam yidde kay wonande oɗo saaha darnude entreprise aji mum mawɗi no fewi e nder leydi ndi Sénégal gam jangguinde sukaɓe worɓeɓe ko fate banggue sifa gondigu hakkude gorko e gorko taw kadi mo jogui ɓen ɓe o hebli ha heeɓi taw kadi ɓenne kadi ene mbawi tigui jangguinde sukaɓeɓe ɗen gueɗe cofɗe ɗum ko caggal nde ɓen nangga jeetoto mabɓe tawani jogui ñaw biyeteɗo VIH sida ko ɗum kono ɗo saaha jeeyi sababu noon ha ganda yimɓe ɗiɗo mantiniɓe e nder leydi ndi mbawi tigui nanguede hen jeeyi sababu noon ɗin téléphone ngaji oɗo saaha laylayti kewɗi kay ene jokki tawede hen ko wayno Pape Cheikh Diallo gonɗo toon to TFM mo ganduɗa kam yuɓɓinanno wonande grand quartier so tawi lewru korka ari goɗɗo noon ko nalanke biyeteɗo Djiby Darame ko ɗum ko noon ɗen gueɗe kala ene jokki e loskoji mum e nder leydi ndi Sénégal garten ko faade banggue chambre des accusations hanki o noon lawɗini kay wonande goppitgol Farba Ngom ɗum ko caggal nde o ɗaccitino kanko e Dahirou Sarr ha Dahirou Sarr hooti galle mum kanko Farba noon o hedditi toon to kaso taw jeeyi sababu hedditademo to kaso to ko on jagorɗo ñawoje leydi ndi Yacine Fall tuma nde yalti kay holliti wonande téléphone ngaji ɗiɗi tawa may makko ɗin téléphone ngaji kadi tawa hen gueɗe cuuɗiɗe kewɗe no fewi kono ɗum ko noon chambre des accusations holliti lawɗini kay yo accite ɗum noon ɗo e balɗe jeegom tan so tawi kay parquet woni procureur o artani e nangudema ene wawi taw Farba Ngom ma yaltu kaso kono ɗum ko eɗen gandi ko ñande 16 ɗuɗo hen lewru o foti kay wonande nottade toon to sursarɗeji nde leydi Sénégal gam ittude kadi wuttema ko teddugal ɗum ko caggal wonande ko nanguirno tuuma ko tawaka ɗum e makko ko wona ɗum kono oɗo saaha ko ɗin téléphone ngaji ko wona ɗum kono Aliou Tine mo rado holliti wonande ñawore leydi Sénégal foti wonande ko ɓiɓɓe leydi ndi kala hunde wasa wonde tan bal mo ganduɗa paasi ko wona ɗum ko noon heccanki avocat ji Farba Ngom koccodiri e jaydiyankoɓe ɓe kolliti maɓe porte plainte wonande Yacine Fall ko jagorɗo ñawoje leydi ndi o holliti ala kala ɗo ɓe meeɗi yiide e nder windere nde kala jagorɗo saria ene yalta kay kañum ene waɗa discours muɗum ne wiya oɗo henno kay nanggama walla neɗɗo nanggama tawa e mum téléphone ngaji ɗi naggam taw koye dow oɗon sifa ɓe kolliti ɗin téléphone ngaji kala ko wawi wonde hen koko waɗa pirate ene gasa taw ko on waɗi hen ɗum noon ɓe jonnani ɗin téléphone ngaji hayso tawi woni eɗe guddite ɗi fonno udditede koye yeeso avocat ji makko wona tan laamu ngu ene waɗa hen ko weela ene takkamo taw koye dow oɗon sifa armée leydi Sénégal ene woni sunare mawde no fewi ɗum ko hanki o wonande vedette mabɓe gonnoɗo toon to maayo ngo Sénégal waɗɗani Saint-Louis ko kan lana kay yuwi sappo noon mbawi fabede tato porté disparu woni majji haɗo ene cowata o yiitede armée leydi ndi noon yaltine yiilo ɓen mareji tati majjuɓe goɗo hen maayo haɗo hen
cuwatawa yitede Sénégal naɓe sappo e jeetato nannganoɓe toon to Rabat leydi Maroc ɗum ko caggal final bannoɗo hakkunde baroɗe ɗe teddungal ɗe leydi Sénégal kamɓe baroɗe classe ɗe leydi Maroc ha ganduɗa wonande baroɗe teddungal ɗe leydi Sénégal dañi hen poolgo ƴettude ndiɗen kuɓeeri wonno ko sappo e jeetati lewru janvier ko wona ɗum ko noon hanki o ɓe ponno darade e yeeso tribunal mo Rabat hanki o noon ɓe daraki hen jeeyi sababu noon ko avocat ji mabɓe wasde kay nottade nden ñawore ɓe noon gonno koye hofgo juuɗe gon hofgo juuɗe gasgo ñalawma hande ngo ko wona ɗum ko noon ñawore mabɓe disnama ha sappo e jeenayyi ɗuɗo hen lewru février ndu gonɗen ɓe nanggo noon koye fitinaji bannude toon to stade to Rabat hakkunde supporteur ji ɗi Maroc kam e ɓen ɓe Sénégal taw koye ɗiɗon sifaji kala moɗɗuma gartaten koye cimtol 2025 ko fateɗi accident ji bonɗi baɗoji e kala saaha taw koye booli Sénégal kala no wiiri gendarmerie ɓe kolliti ɓe binditi tan ken tolno ujunnaje 7,5 taw kadi ko accident taw koye 2025 tan ko ene tolno e ken tolno 750 woni ko wasi fittano muɗum taw kadi koye ɗiɗo hen accident ji sappo e ɗiɗi ujunere pawɗi 654 neɗɗo woni ko gaañi hen ɗum noon jeeyi sababu ko ɗiɗo hen booli kala amende ko fate kadi ko boni hen taw koye koppereje kala mum ɓe garti e yañare ko noonne kadi e dorog jaggaɗo ha e ɓen ɗannotoɓe e ɗan les suuɗare ɗiɗon sifaji kala Dakar heeɓi kuppiraji ɗum ko subaka hande o ɗin kuppiraji courant noon ɗi cuwataw laɓɓitinen ɗon ɗo Sénélec ɗo ko wona ɗum ko noon communiqué mo Sénélec yaltini tan ko hollirde kay wonande ko Sénélec hollirde wonande ñande alet paɗoɗo hen o ma kuppiraji courant mbat e nder lamorgo leydi ndi Sénégal yoga e leeɗe ɗum noon fuɗɗoto tan ko 8h subaka ha fenma 16h kikiɗe yoga e leeɗe ɗen gueɗe ma mbaw teskede hen toon to Sédhiou police fawi juuɗe mum e sagataɓe joyo kamɓe kala koɓe Sénégal naɓe ɓe nanguira noon koko fati e banggue drogue ma wonoy kiloji joyya ɓe nanga koye poste contrôle ɗo ɓe gonno e nder circulation on drogue noon fano ko toon to Sédhiou oɗo saha aɓe tawi e juuɗe ɓen dadiɓe taweteɓe toon to Sédhiou. muddi kumpital ne ɗemngal pular e nder gendi leydi Sénégal paren ko toon to leydi Mauritanie jonde jeego ɓiire jonde wattude jeego ɓiire joɗinde toon to Nouakchott laamogo leydi Mauritanie ko nder 6e édition gasi ha laaɓi on conférence africaine ko fate banggue jaam kame jangde e diineji kala on conférence yuɓɓino koto palais de conférence Mokhtar Dada ko toon ɗum yuɓɓinano e tawtorede jaagoɗo diine mo leydi Mauritanie kame délégation ngaji giwɗi kene tolno e 40 leydi ɗum noon ko hanki nden lulde gasi ɗum noon ko addude jaam e leyɗele Sahel kono kadi ɓe garti ko fate jangde ha tenti noon rokkude sukaɓe Afrique naɓe fartange jangɗeli mawɗi no feewi taw kadi ko fate banggue wonde ingénieur aji mawɗi no feewi ganduɗa won gueɗe kewɗe hande ko wayno pétrole e ko nandi hen kala wonande ko nandi kadi e gueɗe kewɗe no feewi taw namdi ɗum ko jangde luggere no feewi Afrique naɓe ne ngakki ɗum no feewi arti hen noon wonande goto gonnoɗo terɗe jagorɗo mo leydi Mauritanie ɓe jañima eɗen gueɗe no feewi sukaɓe yo dokke fartange jangde kame hebloji ngarɗuɗi ko ɗum jeeyata sababu wawde yaltinde ngaaluji cuuɗiɗi e nder leyɗele Afrique ha Afrique wawa naftorade e ngaaluji mum taw wona woɗɓe ne garane naftoro ɗin ngaaluji ko wona ɗum ko noon Imam Mahmoud Dicko ko diiniyanke dawriyanke mo leydi Mali tawete to Algérie tawtorama nden jonde toon to Nouakchott o erima jaam duumiɗo kame beldital timmugal nde artata toon to leydi Mali beele kadi foof ɓuura wonde e jaam walande leydi ndi Mali ha tenti noon e Sahel e hoore mum kamɓe kala ɓe nandiri tan ko koyɗe jaam e jaam leyɗele Sahel e ko nandi e ɗeɗon gueɗe kala gartaten koye jillu hooreji leydi Mauritanie Mohamed
wulde Cheikh Al Azwani baddo jillu mum ton to gorgol noon e gandi ko région de gorgol tawete koye heydi lugsaɓe ko taari ɗum kala kanko hoore ɗi noon o jaɓɓama paydungal ton to lugsay ba gorgol ko ton noon o waɗi discours aji makko o holliti ndi leydi ko leydi moƴƴiri ko leydi kadi beldi remde o holliti leydi wawa ɓamtade gaga ala remoɓe so tawi leydi kay waɗata remoɓe ndin wurata ko jiggoyade kono kadi leydi wawa wawande hoore mum ɗon ɗo remata way tan kono galle gurɗo e jiggude ni so tawi remi kam ndemandi wawi jiggandi noon fulɓe mbi e kala saha o holliti noon leydi men ndi ko moƴƴiri no fewi so tawi en ndemi ma en guur hen moƴƴam no fewi o holliti maɓe ngar ɓe ɓamta calɗi ndema ha tenti noon ko fate ndema taw ko jaadu koye jamanu o holliti laamu ngo tettata leydi hay goto kala jiiɗa laamu tetti leydi wona leydi ndemowo ko leydi mo remata tene kadi fiɓani remde ko ndi leydi tettete ƴeewe holno wallira ha wawa yaltinde leydi Mauritanie e caɗele kala kola ɗum ko noon watton discours aji makko fate potal ɓiɓɓe leydi ndi jangde ko noon kadi e jogade nehdi moƴƴiri beele kadi wawde ɗowde leydi ndi ha wawa yaltude eɗen caɗele kala ɗum jeeya koye jillu hoorejo leydi ndi Mauritanie ton to gorgola keddorɗen koye leydi Mauritanie ɓeydude jokkodiral hakkude leydi Mauritanie kame leydi Sénégal jagorde ɗiɗi d'affaires étrangères mbawi yidiri ton to Addis Abeba laamugo leydi Éthiopie ɗum noon ko Mohamed Wuld Marjogo ko jagorɗo gueɗe caggal leydi mo leydi Mauritanie wonde Cheikh Niang onne kadi ko jagorɗo gueɗe caggal leydi mo leydi Sénégal ɗeɗiɗo kala hanki o ɓe jooɗodima ton to Addis Abeba laamugo leydi Éthiopie ɓe mbawi yewtide toɓɓe jaaƴe no fewi ko fate jokkodiral ɓeydo ɗum hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe woni leydi Sénégal kam ene wondi e leydi Mauritanie ɓe garti e yaññade ɗiɗon sifaji kala jokkodiral hakkude ɗeɗo hen leyɗele ɗiɗi kala jonde wonde tinade ko jonde hakkude délégation Union européenne kame jagorɗo délégué to jagorɗo gueɗe nder leydi jaccirgo laabu on jagorɗo délégué woni Yaquba mo ganduɗa Yaquba Wuldu Salem ɓe mbawi yewtide Wuldu Salem Val ɓe mbawi yewtide toɓɓe jaaƴe no fewi ene hen noon toɓɓere nden kay kisal kono kadi jokkude haɓade ɗan leɗɗe ndewani lawola ɗum koye jonde hakkude on jagorɗo délégué kame délégation ne wonde ambassadeur Union européenne ton to Nouakchott ngam ɓeydude nden jonde taw koye dow oɗon sifa groupe dawriyankoɓe taw koye partiji politique ɓe mbaɗi jonde mabɓe nden jonde noon ko yidde tafde catal ngal ganduɗa ne jogo démocratie ñiibka ko kadi ne jogo darde ñimde no fewi heɓanade sumgoji 2029 ene tawa hen Biram Da Abaydi hande o noon hewɓe gollotoɓe taw kadi ganduɗa koye transfert numérique ko fate haalisaji kolliti ceppi hande seppo jamiyama ɗum hollide caɗele ɗeɓe guuri kay ko fate neldirguel mabɓe oɗo saaɓe jogui hen caɗele mawɗe no fewi ko fate taxe uji kewɗi ɓeydaɗi e gueɗe mabɓe ɓe erima noon laamu ngu nde wawata walludeɓe kamɓe jii tan ko dañde emploi golle taw wona taxe uji ceerɗi no heewi ene pawe dow mabɓe ene gadda herƴendi mawdi ko fati e banggue golle mabɓe kala sen giwi to Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali hanki o kolaɗo kuuɓal galle lamorgo ngo woni Kuluɓa yaltini ɗerewol ngol ɗerewol o holliti waɗi waylo to banggue jagorɗe to ala ko ɓeyti e jagorɗe kono noon oɗo saha to banggue sifa juɓɓude golle ɗe woni ko wahlita hen ko fate ustandi teddedi hoore jagorɗo mo leydi Mali woni général Abdoulaye Mayiga oɗo saha jagorɗe nayyi kay giwi e makko ha laaɓi natti hujjodirde e makko natti kadi haaldude e makko sifa golle mumen hen jagorɗe tati kay oɗo saha jokkodirta koye hoorejo leydi direct ɓe natti wonde patron on natti wonde patron mabɓe hande noon ɓen patron mumen kay ko hoorejo leydi ndi woni général Assimi Goïta ɗen jagorɗe noon ene hen jagorɗo défense woni Sadio Camara Ismaïla Wague jagorɗo beldal Al Ousseynou Sanou jagorɗo faggudu ɓeɗo hen
koye makko kujjindirta kanko hoorejo leydi ndi ɗum noon ko yidde kadi himmirande golle leydi ndi ha hoyfa no feewi moni kala wawa gollade beele ndi yalta e kiiɓal faya e gollal moƴƴal no feewi gouvernement mo leydi Mali ene yiilo hande ɓeydude ko fati banggue gaz kame pétrole walla mbiyen carburant gam heɓanade lewru korka beele ɗen gueɗe kala mbasa ngakkude no feewi wi noona wonande kaya ko on jagoɗo toppitiɗo oɗon fannu woni jagoɗo commerce Moussa Alassane Diallo ɗum noon kay jonde 14 ɓiire ko fate haɓade ngakkugol kala ko fate carburant gam teskade ken tolno e 750 camion citerne woni kay ko wawi tigui arde toon taw koye daroɗe ndeɗo hen taw koye daroɗe nduɗo hen lewru wona ɗum ko noon ken wona 2 ha 7 nduleru février 753 camion citerne wawi tigui nadde yo kay nokkuji ko wayno Kucala ha famata mofti gam wallidde gasoil carburant ya ngara e nder leydi ndi kala kono kadi ɓamtude ko faali banggue sifa gaz haɗen gueɗe kala ɓuura tigui wawde duumade taw wona gueɗe ngakkoje gam teskede so tawi lewru korka ari ngule kine heewa no feewi tene kadi ko fati courant ene ngakka hewɓe ne cownal kala galas tene kadi hewɓe ne dañi hen caɗele mawɗe no feewi ɗo ɓodde galas yara 60 woni ne jaaha 100 mbuuɗi taw ko ɓodde wotere galas ɗum noon ko yidde daranade gam beele ɗi kuppiraji gaz uji ha e carburant kala wasa ngakkude e nder leydi ndi leydi Mali to Guinée Bissau paɗen lundi yanke taw kadi ko jeeyaɗo e parti A taw ko jeeyaɗo e parti PAIG on noon woni Domingo Simon Wessa Pereira on noon darima hande yeeso tribunal militaire ton to Bissau wi noon ko goto e terɗe landa makko taw koye landa yaadi makko bireɗo Bernard Mendy ko on holliti ɗum subaka hande o andaka noon ko jeeyi sababu darna hande o e yeeso wonande tribunal militaire taw ko toon to Bissau Guinéen to Guinée Conakry hoorejo leydi ndi woni général Mamadi Doumbouya ƴetti laamu mum diwowa hande o yaɓani toon to Addis Abeba laamugo leydi Éthiopie ɗum noon ko tawtorede jonde wattonde 39 ɓiire jonde union africaine nden jonde jogol latade ko ñande 14 woni ha janggo o e ɓawo janggo o kala taw ko jonde lamɓe union africaine jogonde latade toon to Addis Abeba ko wona ɗum ko noon wonande président de la commission de union africaine o erima kanko on woni Mohamed Ali Youssoufa o holliti weltare makko mawde no feewi ɗon ɗo Guinée arti e nder union africaine eɗen gandi Guinée koko yowano ɗum ko caggal ɗin kuddataji bannoɗi toon to leydi Guinée ha ganduɗa oɗo saha Guinée yuɓɓini sungoji mum hooreji leydi noon wonti hooreji leydi cuɓaɗo taw wona to banggue kuddata e oɗon sifa kala muɗum caggal fitinaji bannoɗi toon to kaso mo Conakry Toumba Diakhaté o taƴanaɗo duuɓi 10 kaso ñawanoɗo taw koye fitinaji bannoɗi no gasa 7 septembre 2009 ha ganduɗa hewɓe maayi hen wi avocat makko oɗo saha omo tawe to kaso mo Koya ko toon o waɗa ɗum ko caggal dillere fitinaji bannoɗi toon to kaso mo Conakry o saha noon teskama jaam fuɗɗima artude tigui rigui toon to kaso mo Conakry ko fate CAN 2027 taw kadi ko ngal catal ɓe garti e wiide kay dirtintake ɗin sumboji taw heeɓe ne kollitane jeeya sababu wonande wasi yuɓɓinede CAN 2027 ko wayno Kenya wonande 2027 juin juillet hawrata koye sumgoji leydi ne huula woto fitinaji mbadde ñalawma hande onon toon to lamorgo Dar es Salaam ko toon on batu waɗi ko fate CAN 2027 wonata hunde dirtinade ko hunde tigui latotonde e wiide gardiɗo wonande ko fati e banggue wonande CAF taw kadi ko tambiɓe goomu kuɓeri Afrique paɗen ko toon to Niger hakkude Algérie e wiide Abdelmadjid Tabboune ko hoorejo leydi Algérie e nder haalande o haali o holliti oɗo saha jaam arti hakkude Niger kame Algérie hakkude Alger kame ñame ɗum noon o holliti ambassadeur mabɓe moɓe noddinno ha arti toon to Alger oɗo saha
arti ton to nyame ɗum ko caggal fitinaji e luural bannungal hakkunde maɓɓe ko fate jango walla libgol doronaji mali taw koye ton to Algérie kono ɗo sa noon teskama jam fuɗɗi mattude hakkude maɓɓe ngam ɓeydade moƴƴitinde wonande jokkodiral hakkunde leyɗele cimtol pelle jurnittoɗe ɓen ƴetteteɓe tawne kaɓoye e leyɗele goɗɗe ɓe jaltini cimtol hanki o ngol cimtol noon jeeyi sababu kay ha musni koye leyɗele Afrique naɓe kewɗe ken tolno e 353 Cameroun najo ɓen goni kay taweteɓe toon to Ukraine ene keɗani Russie ne kaɓe toon kene foto wonde 94 maɓɓe mbasi toon pittali mumen so tawi noon ko Afrique naɓe kala kene wona 1917 Afrique najo ene tawi to Ukraine to ne jogui fetilaji ene pellana leydi Russie ene jaaɓe hen 300 maɓɓe mbasi pittali walla mbiyen 316 Afrique naɓe toon mbasi en pittali mumen taw kadi kamɓe kala ɓe jeeya koye leyɗele 35 leyɗele settude Sénégal ene hen jeeya ɗum ko guila janvier 2023 ha septembre 2025 woni ngol cimtol ngol yaltinɗoma nde fedde yurnitore ɗeɗo hen gueɗe kala muɗum to Burkina Faso wonande police anti drogue ɓe mbawi nangude ken tolno 70 kilogramme taw ko drogue ton to Bobo Dioulasso taw kadi nangi ɗum ko police anti drogue oɗo saa noon aɓe tawi e juuɗe police ɓoyata maɓe kollire procureur ken tolno 180 tufere woni ko tawa e dow maɓɓe ñawore ko fate duwaña taw koye mbuñaari bondi hanki oɓe darima yeeso tribunal wonan ɗum procureur o yamiri yoɓe taƴani duuɓi 5 e kaso kanko duwagne goto ne wondi e avocat mum ɗum koye sifa mbuñaari bonnidi ɓe kuttoto e kala saha koye libde leydi ndi woni ɗen gueɗe ɗe jooɗani to Nigéria catal sumgoji leydi ndi ɓe jaltini subaka aljuma hande o ɓe kolliti ko nogas lewru février 2027 hitande fande ko nden jogori wonoyde sumgoji présidentiel cakkitiɗi noon ko hitande ujunaji ɗe nogas e tati ko nden woni Bola Tinubu Ahmed hooreji leydi o saha ari e gardidi lefol laamu RDC Congo Angola Luanda o saha jogiti ko koyɗe jaam yo jaam artu toon to RDC Congo hakkunde Kinshasa Cameroun bela mo M23 ɗum noon ko hanki toon to Luanda ɓen yahoɓe koyɗe jaam ɓe kolliti yiddeɓe kay ko ɗaccide jeygue ha laaɓa nde fuɗɗoto 18 ndulewru février ha laaɓa ha wiya ceera Flestesen Sekedi ko hooreji leydi RDC mo Congo o holliti o jaaɓi nde nandiral ɓe jaaɓi ngal nandiral ɗum ko caggal nandiral latinogal ñande 4 décembre hitande manere toon to États-Unis d'Amérique ɗum noon rewindaka addi hen fitinaji mawɗi no feewi joolam jaɓeri paɗena ko toon to Ukraine hakkude Russie kaldigal jaam o sahani jokki ɗum ko caggal jonde wonnode toon to Abu Dhabi jonde wonde tijjande ko 17 ndulewru février ɗum ko toon to Genève hakkunde Moscou e Kiev kame Washington ɓe jogori jooɗoɗade ƴewde kay jaam duumiɗo holno artirta hakkunde ɗe leyɗele ɗiɗi woni hakkunde leydi Russie kame Ukraine États-Unis de Amérique opération anti migrant ko fade ɓangue haɓade ɗanle ɗe ndewani lawol on opération mo Donald Trump ummino toon to min yaham police gasi hanki o ha laaɓi ha 8 wi noon ko kolaɗo kuuɓala nelaɗo toon taw ko Donald Trump on mbiyata Tom Haman o holliti o haalde Donald Trump ɗum ko ñande 12 février hanki o wonande kay on opération dartima ha laaɓi ɗum ko caggal e kala saha hoɓɓe ene nangue toon ene ndiwe to leydi Syrie États-Unis de Amérique koninko mabɓe tawinoɓe to base Altana oɗo Altanaf ɓe giwi toon hanki o ɓe tottori oɗon base koninkoɓe leydi Syrie ɗum noon wannoɓe toon ko haɓade l'organisation état islamique oɗo saha noon cagalle ɓe kebli koninkoɓe leydi Syrie o saha ɓe kolliti ɓe jalti oɗon base gam jogade fandare o saha ɓenne mbawi dartade darde mabɓe musidɓe tedduɓe ɗum wayno wonno kumpital ngal min gaddanno moon kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal to ko Saydou Abouba ketki malaki jaam yo jaam Allah hiranena